assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓen ko ɓeyaw Pindi TV bisimilla mon ruɓindu jandeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde mon non kadi min dañiri weltare oɗo subaka altinande koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jettaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñagade wawa yuppa e Sénégal e aduna foof mboros wawa holluden caggal rafi kala wawa holluden caggal ɗum noon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe hono subaka foof addande on ko ɓuuri tengtude e jayndel li ene jeeya mesure aji 11 ɗi ganda ko toɓɓere gardiɗo leydi ndi wi ƴetti ɗum noon ene jeeya hen ustude luwas o e kadi ustude to banggal sodo ñamde yardu beele ma ɓuur webde yumman galleji baban galleji en goɗɗum ɗum woni o mo ganduɗa ko kanko woni Pape Alé Niang noon oɗo saaha amoni dumbirdu saabi ɗum ko konngudi ganda o suttino ɗum fanude tan e dossier aji Sar Ousmane Sonko e goɗɗum ne ganda ko charge ji pawade dow makko joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe ɓiyankoɓe garen gudditen roɓindu jaydeli meɗen e jayde guendirel Soleil jayde ande hande oɗo subakari tan ko wiide mesure aji 11 ɗi gardiɗo leydi ndi ƴetti kay gam wallide yummon galleji baban galleji en ɗum noon fuɗɗima waɗede en vigueur ɗum ɗon ene jeeya hen maaro ko usta ko woni riz brisé o noon ɓe mbiri tan diwlin kañumne ustama ko faye sukara ko way noon ɗum ɗon noon ene sikka tan ma won ɓuural e dow koye yuman galleji baban galleji en ha sen ɓenni ɗum garen e jayde l'observateur noon oɗo subaka wi tan ko gardiɗo leydi ndi kay jippini prix ji ɗi no wiruno ɗum ndi nde darnata gouvernement kesowoɓe mbi noon ɗum ne jeeya mesure aji 11 ɗi o ƴettuno o tan totti ɗum Abdou Karim Fofana e tan gouvernement makko ɗum ɗon noon fuɗɗima ustade garen ha joni e nanggugol Pape Alé Niang nangga waɗa e dumbirdu ɗum ɗon ne ɓe garti hen wideɓe tan oɗo saaha yete kay oɗo journaliste ko hanki jamma waɗeteno auditionné kono kanko noon ko biɗo tan ko baɗaɗo enlevé kanko Pape Alé Niang goɗɗo kay mo ganduɗa tumama musiba woni oɗo debbajo mo ganduɗa ko to ganduɗa woni Lully Sindiane toon to Lully Sindiane noon oɗo debbajo ɓe mbi tan ko ñamɗo ɓiiko ha rutti noon o ɓe mbi yete mataw dal koɓe fawɓe makko ko ganduɗa fotani fawede dow julɗo ɗum noon ɓe piimo ɓe jaltinimo toon to ganduɗa ko kañum woni diwan mo wuranno to yete garen ha joni jayde Vox Populi noon ari ha joni wiide tan gardiɗo leydi ndi kay jetti 11 mesure aji 11 woni toɓɓe 11 ɗi ganduɗa gardiɗo leydi ndi wi kay ussi hen ñamde e yarduɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ɓe mbi tan ene jeeya e 55 mesure aji ɗi ganduɗa kay o fawino ɗum gam tan wallide yuman galleji baban galleji en ɗum ɗon noon ɓe puɗɗima ƴettude ko faye maaro diwlin sukara e tan meew ɓe mbi kay ussima oɗo saaha e nder leydi meɗen to banggal luwas to kay ha joni jayde Vox Populi ɓe mbi yoɓoɓe ha ujunnaje 60 ɓeɗon kay pawtanama 20% woni nogas fo buuɗi nayyi itte hen ɓe mbi yete ha joni kay ɓeɓe ganda kamɓe joɓata temedere ujunere walla mbiyan eyyi temedere ujunere kamɓe noon maɓe jop walla mbiyan ɓeɗon mbaɗa ko 5% yoɓoɓe kay ko ganduɗa ko kañum woni ko ɓuuri temedere ujunere ɓen ko 5% ustana ɗum ɗon kay woni jeeyama e mesure aji ganduɗa gardiɗo leydi ƴetti ɗum ha joni garene jayde l'évidence noon wi tan ko oɗo saaha kay ko ustugol ngol woni ko ganduɗa ete woni wayno tan way kono e tan ƴetta tan toɓɓere ndiyam juppa ɗum e nder maayo hango ngo walla mbiyen toɓɓere ndiyam e nder gueeci ɓe mbi noon ustugol ngol ala ko nafi ɗum woni ko l'évidence yene kay wi saabu kamɓe noon ɓe mbi tan ko oɗo saaha kay ko usta ko wona ko woni addante walla ko addanta yete joom galleji yennete koye ɓubde saabu usto o hewani ɗum ko l'évidence haali ɗum garen ha joni tan e nanggugol Pape Alé Niang nangga ha joni nane nder jayde nde garene jayde Les Échos wi Pape Alé Niang oɗo saaha kay nangga matte noon ko fawa dow makko ko ina teddi ha woro ɗum ɗon noon ene jeeya hen tan wiide ɓe yete o ƴetti ko diffusion ko faye nouvelle aji walla document ji ganduɗa ko document ji secret holliri ɗum e haalde ko wona gonga
ɗum woni ko fawayi dow makko kanko oɗo saaha noon moniteur sûreté urbaine kanko oɗo Pape Alé Niang garen ha joni tan gardiɗo lendi Macky Sall ɓe mbi toɓɓe 11 kay o ƴetti ɗum wiide tan ɓe bindini ko joni joni wiide yete ustugol ngol yo waɗe joni joni ɗum tigui woni ko ganduɗa woni yidde makko kanko gardiɗo leydi ndi ustudemo maaro e diwlin e ustudemo luwas o 20% ko ɓe ganduɗa ene jooɓa ko ɓuuri famdude 300 000 garen ha joni tan so ɓenni ɗum ɗo nete garen e jayde nde ganduɗa ko kañum woni jayde tribune noon e oɗo subaka wi ko foti milliard uji nogas kay ƴewtinda e surfacturation e ko fayi e banggue armement ji kalanoɗi ɗi ɗum ɗon noon oɗo baɗɗo hen enquête wiyete holi baɗo hen profito e ɗeɗon kopareji ɗon namgal ngal woni oɗo ɓiɗɗo biyeteɗo Arwa Barkala kanko waɗi oɗo enquête o suuti ɗiɗo konguɗi ƴettita noon e nder jayde tribune ɓe mbi Pape Alé Niang fawama jungo oɗo saaha gendarmerie noon wi e faux rapport mo yaltinaɗo faade banggue Ousmane Sonko walla mbiyen dossier Ousmane Sonko Adji Sarr garani ha joni jayde direct news noon wi tan ko parti walla mbiyen landamo AFP kay oɗo saaha gila Moustapha Niass itta e place muɗum to hoore assemblée nationale ko ƴewtinda ko woni kay o wi ko tek amo deƴƴi gila nden ha joni ɓe mbi noon parti landawo oɗo saaha joguiɗo ɗum o woni tan oɗo mo ganduɗa kañum woni jagorde nde ganduɗa koye nder koye gouvernement mo tan Macky Sall woni ni wiye Aliou Sarr kanko Aliou Sarr noon mo ganduɗa kanko jo totta tourisme et transport oɗo saaha mo jeeya e AFP kanko noon ɓe mbi tan ɗo joni kay ko kanko tigui tambi AFP jungo makko beele landawo jogorani wattindade e jungo makko ko ɗon tigui namdal ngal woni e nder direct news garane jayde libération noon wi tan ko Pape Alé Niang oɗo saaha kay naɓe pawimo jungo ɓe mbi koye dimanche o tigui ɓe pawimo jungo ɗum noon ko nde waktuji 15 yoni walla mbiyen 15 heures ko nden tigui ɓe pawimo jungo ɓe mbi noon ko faye audition o mana namde ɗe aɓene puɗɗi ɗum hedde 22 heures namnade mo tan mataw holɗo ƴetti source uji makko e ko way noon ɓe mbi oɗo saaha kay parquet ha joni nangti koye article 64 80 e kay 363 du code pénal ko ɗon tigui kamɓe ɓe pawi ko ɓe mbatta ko ɓe mbi Déthié Fall kay oɗo saaha wi ko démocratie leydi ndi koko rutti caggal tigui saabu ko ɗum woni ko ƴewtinda saabu kay neɗɗo haalde ko ganduɗa woni miijo muɗum walla haalde ko yi fawe jungo foti ummade e leydi ndi ɓe mbi Tahirou Ba kanko ko cukalel ganduɗa ko duuɓi 25 o dañi ɓe mbi tan ko tawaɗo amo warti ɗum koto kungal to oɗo bone kay dañi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ko noon tigui gareten jayde suñu lamb hakkunde Siteu e tan mo ganduɗa kanko woni Papa Sow ene andano noon ko hanki wonno hakkude moɓe kono noon ko Siteu liiɓi ha joni tan ɓe mbi kanko Siteu walla mbiyen wondiɓe makko ɓe mbi ko Lac 2 ɓe jiiɗi kanko Siteu noon ɓe ha joni hakkude makko oɗo o wiyete kanko amo jogui qualité ji ɗi ganduɗa hewɓe pawi hen guilti mumen biyeteɗo Lato Sagna noon kanko woni coach mo Papa Sow kanko noon o wi tan ko hakkude moɓɓe kay ko ɗum ko ganduɗa kañum woni chute ala hen Sala Bigué ne namna kañum wi tan ko Siteu oɗo saaha ne wawi namnade Lac 2 walla Ama Baldé ngalen ha joni jayde stade coftal ɓalli kañum tigui uddata damal e oɗo subaka hande aren tan ha joni e darde Sadio Mané ɓe mbi Sadio Mané kay oɗo saaha dari koye koyɗe wonde passeur Abdou Diallo noon ɓe mbi yete koye milieu terrain o woni ɓe mbi Mbaye Diagne kañum ha joni nani fawa pression o mo ganduɗa kanko woni Cissé beele mawo noddumo walla tan mawo yeeƴomo garen ha joni oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Dame Fall kanko noon woni championnat du monde toon to Argentine to banggue roller ɗum woni ko woni jaydeli ɗi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni udditen hello wongo
non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ko ɗon ndeweten garen tan ko fayi hello men wongo uddidde hande ko jayndeli ɗi fo dawri woni yette ko fayi tan e gonki yuman galleji baban galleji en ganduɗa ko goƴa garɗiɗo leydi ndi oɗo saaha ɗum ɗon noon ka wiyama yette ko heewima usse walla mbiyen maaro diwlin ko ɓuuri hen noon dañde importance ko woni loyeji ɓiyaɗi ma usse ɗi saabu yette so ƴewtindama maaro ko ussama effectivement diwlinone ussama kono ɗum foof hay so tawi boutique ji duttini hen bujjoy walla nogas itteteɗi ɗi ne weeli muñde par rapport e ko ganduɗa ko loyer mbiyaɗo ussama saabu hande so ƴewtindama 300 000 so tawi yiyete 20% ussama hen wonta ko 60 000 woni ujunnaje 12 ɗiɗon ujunnaje 12 noon ma won ko ganduɗa ina moƴƴa e ussanaɗo ɗum o so tawi ko joɓannoɗo ujunnaje 50 ma wot ujunnaje 6 ustono ɗum watta yobde ujunnaje 24 ɗum ɗon ha joni ko ɓuural wonata kono noon ko ƴewtinda ko woni ko wayni waɗanoma kono ala gartam saabu ko gila nden ni ɗon umma ɓuuri wadde difficile ɓuuri musde e ɓe ganda ko kamɓe goni yuman galleji baban galleji en saabu ƴewtinda ko ɓe garat ɓe jaltina ɓe mbiya min pewditto walla mi heftat gallam so ɓe jaltini yimɓeɓe ɓe garta kadi ɓe duttoɗo ganduɗa ko ɗon ɓe gonno walla ɓe ɓuurini ɓeydude loisuji saabu hande saabu kala galle luwerteneɗo ujunnaje nogas hande ko ujunnaje 30 watta kala ɗo luweteno ujunnaje 30 watta ko ujunnaje 50 walla 55 ƴeewe ngal gurdam ngal ɗon gurdam ɗam muusi saabu ɗon neɗɗo mahi galle mum ne luwa ɗum ujunnaje nogas ha daña duuɓi ɗo ganduɗa galle hankadi naywi hankadi fuitaji nani kewe nder galle bangga probléme aji courant nani nder galle ɗum ɗon foof ko luwoɓe ɓe kamɓe ƴettata ɗum en charge ɓe lijjita ɗum kala ko bone galle ko kamɓe lijjita ɗum e nder galleji ɗi saabu neɗɗo ɗo gonda foof aɗa yiiɗi feewa ko an tampata hen ɗum ɗon fo ɓe jejjita ɗum walla ɓe pawa ɗum banggue ɓe ƴetta loyer o ɓe ɓeyda ɗum e ɓeydo ganduɗa ala ɗo ɓaari ɗum ɗon ne koko ganduɗa hande ina muusi hande hay so tawi tottama numéro vert mo ganduɗa ko pour boutique ji yo fawe agence parce que banggue loyer o il faut agence mo ganduɗa kañum wonata agence ƴeewowo ɗum agence toppittoɗo ɗum darne oɗon agence il faut wooda so woodi kala mo ganduɗa jippini ƴetti prix ji ɗi fawi ɗum ɗo ganduɗa fotani ɗum fawde ma ande holɗo neɗɗo yahata saabu ɗiɗo ɗon ma dañ contrôle no hannirta ni il faut daña ɓe ganduɗa ko contrôle tan tagui ɓe ummade ɓe kamɓe joom galleji ɗi ɓe ganda soɓe mbaɗi ma won ko ganduɗa ne wawi fawade e dow mabɓe kono hande so wiyama ussama so jom wonɓe ganduɗa caloto ni ussugol ngol mbiya min ko joɓoton ko yette mbuɗu wawa hen ussade tu es obligé a jotto ɗon saabu mbiyata ko somi yalti ɗo payanmi tan koye luwas mo ganduɗa ina ɓuuri serde saabu kala ɗo natta tawata ko neɗɗo ina yaltinira ujunnaje nogas watte ujunnaje 30 ko ɗon paɗa tawa ɗo gonnoɗa ɗo saabu ɗum mbiyata ko yomi continue ɓeɗa yoɓa saabu hewɓe hande mbaɗino ko way noon nde ussa nde ɓe mbi minen prix momin joƴƴini o wona prix mo ganduɗa ko prix mo neɗɗo wawana hande par exemple wiya ko prix mo ganduɗa neɗɗo hande wona mo neɗɗo wawana wadde noon minen min gustata prix ji ɗi wadde ɗum ɗon ko contrôle namni te numéro vert uji totteteɗi ɗi yo yimɓeɓe so noddi yo keɓat ɓe noddata ɓe kono numéro vert tottede so neɗɗo nodda ha appel aji taƴa tawa ala biyowo ɗum allo walla jabotoɗo ɗum walla mo ganduɗa ete so jaabima ɗum kadi ma yi hen ko yiɗi yiide ko yiɗi ko walla ko tagui numéro vert o tottede ɗum ɗon fo hande ne foti ƴewtede ɗum noon ko duwanade tan nenam lelɗo si toon to diwan mo toon to ganduɗa woni to Mantes la Jolie saabu mawni ko gorko ina sanki ɗum ko hecci hanki wonno ene wiye Mamadou Bassirou Diop kanko noon o artiste mo artire ɗo so Allahu lamɗo jaaɓi saabu ko ɗo tigui Sénégal wirnete toon to France noon o sanki yo Allah yurmo yafomo juuɗe moƴƴe jaɓɓumo dendagal Pindi TV foof e dadam ne duwondo nenam lelɗo si mo ganduɗa kañum woni yumma Pindi ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Allah jarama on jarama yo Allah waɗanen jaami kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno e heedi to banggue caméra to ko Ibrahima Thiombane wondude e babam Moussa Nia on jarama.